Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe Jaygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum nder rawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo min lortoke ɓe tinnoje meɗen. Tinnore nde min gari min tinnay hande ɗum tinnore dede ko larani hala WhatsApp. Lawol ngol a tokkata sanjana WhatsApp maɗa couleur, a warta ɗum dede couleur je marɗa haaje fuu. A wawan a warta ɗum couleur ɓalejum ko danejum ko boɗejum ko bleu ko verte ko jaune, ça dépend de couleur je marɗa haaje fuu. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo giya ɗum ha dede yimɓe feere, a tawa waɗani dede WhatsApp mako nder maga man ɗo couleur man feere feere ha conversation mako be yimɓe. A yiɗi an bo a waɗana je maɗa amma anda lawol ngol tokkata gaɗana ɗum. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamtomi no garata ɗum, non mai ɗo mi andi ɗuɗɓe ɗo giya to waɗi ɗum ɗo ɓedda wo'inango ɓe WhatsApp maɓɓe. Dalila mai ɗo mi wi hani mi waɗanan vidéo musamman dow majum. To a mari haaje larugo dede no ɗum warete an bo a wanna WhatsApp maɗa a warta ɗum couleur je marɗa haaje fuu, laaru vidéo lodi ka arandi ha yokkora gare he papa ma dede no ɗum tammi salorago. Amma hedde ko may ɗo mi ɗottoro dede kala ɓen ɓe abonayi fuu ta gijjite warugo les seragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi 𝑭𝑁𝑦𝑗 ɗo on gara on mema dow maji banni. Ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni. Ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai gar on mema ngel dow, to ɗo on hokkata on dede kala nde min gerbi vidéo kesol fuu on darangol be koyɗum. Nonnon tan gijjite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gingel garti en bleu ɗo on hollata dede vidéo mai ɗo ngol fottani on. Ta gijjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gata wadduno gon vidéo ji tilimɗi. Nonnon min ɗo toro on ta gijjite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arani man woni to en gari en mari haaje waɗugo ɗum en nasta nder WhatsApp meɗen banni. Nda WhatsApp am, ɓawa to mi nasti nder WhatsApp am mi tammi on dari WhatsApp maɓɓitake, mi tammi on dari ɗo ɗum dede non moye fu wowiri WhatsApp e ɗum laaɓi. Amma hedde ko may ɗo miɗon matina WhatsApp ji gaɗoji ɗum may ɗo miɗon limta WhatsApp ji gaɗa ɗi isintinnore nde may nde mi waɗi a watta couleur ji feere feere man ɗo GB WhatsApp, yo WhatsApp, WhatsApp WhatsApp FM e dede WhatsApp plus, kanji on goni gaɗa ɗi isintinnore nde mi tindini. Bana WhatsApp Messenger be WhatsApp be WhatsApp business ɗo ɗi gatta WhatsApp Messenger be WhatsApp business ɗo ɗi ngala gaɗa tinnore nde mi tindini. Marɗo WhatsApp Messenger be WhatsApp business ko ɗum waɗana hay ɗum fuu to anda ɗum watta, sei ɗiɗi mi limti GB WhatsApp, yo WhatsApp, WhatsApp WhatsApp plus e dede WhatsApp FM. Yawwa mi tammi on paami. Arande man ɗo ni to a wari a mari haaje waɗugo ɗum mi tammi on dari jotta kam e ɗum laaɓi banni, mi tammi on ɗum laaɓi on dari. To a mari haaje a sanja couleur je marɗa haaje fo a ya couleur ji mai a sufta je marɗa haaje, sai a wara nda ha alama didi tati ɗo dow seragal jungo ma ñamo. Ɓawa to nasti dow majum sai a wara nasta ha dede lignol ngol arandewol ha GB setting, ha ɓe windi GB setting, sai a nasta dow majum banni. Ɓawa to nasti dow majum ɗum maɓɓitanake ma, sai a wara dede nda ha alama ɓe windi alama tem ɗo ni, sai a nasta dow tem. Ɓawa to nasti dow tem sai a wara nasta download tem ɗo ha dede chatol ngol arandewol ha ɓe windi download tem, sai clique dow majum. Ɓawa to clique dow majum ɗum waɗa recherche ɗum waddama. Mi tammi a laari dede nda ɗum ɗo couleur ji ka feere feere, nda ɗum ɓalejum, nda danejum, nda an kam ni en mbawa en nasta dow ɗum jotta. Ɓawa to nasti dow ɗum a laari no ɗum wayi conversation maɗa, nda ɗo dede nder message ji maɗa be yimɓe no ɗum wata. An to a heɓani goɗɗo message ma a yeyi ɗum woni banta ɗum ɓalwi seɗɗa ni, je mako bo ɗum woni banta bleu. Yawwa nda yaasi kuje ɗo mai ɗo bo dede contact ji moɗon no ɗum wonata ha dede babal kuje ɗo maɗa e ko nandi be majum. To en gurtoton en dirto les en gara en nasta misalu nda ɗum kañum bo a laari ɗum laaɓi, amma laaru dede nder conversation moɗon may ɗo no ɗum wata. Mi tammi a laari kanjum ma couleur dede feere. To en lortoton en dirto les en ɗaɓɓita feere nda bana ɗum kanjum ma nda dede no ɗum wayi, en nasta dow majum banni. Mi tammi a laari kanjum bo nder WhatsApp may no wayi e dede conversation may ɗo no ɗum wayi, mi tammi on dari no ɗum wayi. To mi wurtoto mi dirto les mi ɗaɓɓita nda ɗum couleur ji feere feere, nda couleur ɗo nda ɗum jotta to mi nasayno nder ɗum banni mi tammi on dari kanjuma nder majum may ɗo no wayi. To a wawan suftade dede couleur je marɗa haaje fo, couleur ji man ɗi ɗuuɗi mi fotani mi wiya mi limti ɗiɗi ɗi parmaji ɗo, mi wiya seeɗa mi holli on ɗiɗi parmaji. To amma sufta dede couleur je waɗanma fo, to jotta en gaɗu en mbawa en sufta couleur gotel enen e je waɗani en, masala en mbiya nda couleur ɗum waɗani yam jotta, sai mi wara to mi mari haaje nastugo dow majum banni na laari no ɗum wayi. To mi mari haaje mi sufta ɗum kanjum ni, sai mi wara mi sufta ha dow ɗo ha alama installé ha yeeso majum ɓe windi installé ɗo, sai mi wara mi clique dow installé man. Ɓawa to mi clique dow installé ɗum waddaniyam, sai mi waɗa ok, sai mi clique dow ok banni. Ɓawa to mi clique dow ok ɗum waɗan recherche accungi a dede no ɗum tammi waddoygo. Mi tammi a laari dede no ɗum waddi ɗum sanji dede kuje ɗo may ɗo, a yi ɗum ɓalwi e dow ɗo man ɗo bo ɗum woni dede en verte. Mi tammi a laari dow ɗo man woni en verte e ko nandi be majum. Babal to mi nastayno nder conversation am be goɗɗo, masala mi nastayno nder conversation am be oɗo ɗo ni, to mi nasti nder majum mi tammi a laari babal conversation ji may a laari dede no ɗum wayi.
mi tammi a laari dede no ɗum wayi conversation ji man ɗo je mi yerɓanimo ma ɗon an verte je o yerɓani am bo ɗo ɓalwi e ko nandi be majum to ɗon lawol koygol ngol tokkata nasta jacca sufta tem je marɗa haaje fuu je fottanma nder temji ɗiɗi mi tindini fuu an bo a waɗa ɗum mi tammi on daari to ɗon mo dedei marɗo probléme guite ma ɓalwina ɗum ko waɗa ɗum ni couleur feere dedei je torranta ɗum ɓendi giɗɗe ni tammi on paami to en gaɗu to a mari haaje a itta ɗum a hoora ɗum non no whatsapp maɗa wonno arande ngam ɗuɗɓe nder moɗon to min gaɗi vidéo ɓe ɗo ƴamto min e to mi yiɗi ittugo dedei ɗum mami hoora noon no ɗum wonirno naane ɗum fottanayi yam bo no mi watta to mari haaje waɗugo noon may ɗo si a wara nda alama ɗo ha diɗi ɗima ha nastuno arande man ɗo ni si a wara clique dow majum banni ɓawa to clique dow majum a loro a nasta ha alama 𝐠𝐵 tin a nastuno man ɓawa to nasti dow majum a lorto ha alama tem ha a nastuno man si a clique dow majum ɓawa to a clique dow majum si a wara nda ɗo nda ha ɓe windi recette préférence si a wara a nasta dow majum banni ɓawa to nasti dow majum sei ɓe wima a yiɗi a itta ɗum a warta ɗum ba non no ɗum wonirnona si a windanaɓe ok a yiɗi si a clique dow ok man banni ɓawa to a clique dow ok ɗum waran recherché ɗum tammi wurtago ɗum pat majum mi tammi a yi ɗum wurtake ɗum wartani am whatsapp mam banta non no nga wonirno nane non no mi andirnoga mi tammi on paami to ɗo on lawol koygol ngol tokkata a waɗa ɗiɗi a sufta e tem je marɗa haaje fof mi tammi on paami sakiraɓe ngam mayɗo on jarama ɗo on tinnore famarde nde mi weccuwa mi wara mi tindina on ngam mayɗo tangue jite partage ugol lien vidéo ji man heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta dara tangue jite waɗugol like seragal jungo moɗon ñama bo alama kolel waɗi like ɗo e non noon accana min commentri e ɓeddata encourage ugo min heɓa ɓe gaɗa ko waddanoy gon vidéo ji tilimɗi application ji boɗɗi ngam mayɗo on jarama sakiraɓe ɗum derrawo moɗon Adama Haruna wassalamu aleykum.